bandiraɓe yeeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe international on calminama hande noon en gari ɗo Gassane pour heɓanade dulli ɗum taki eɗen kuccidire directeur Mamadou Sy teɗen gandi kañum woni directeur radio Gassane kono kadi ko joguiɗo humpito ko fati e décret ji lelnanoɗi guila ko ɓooyi e nder dolli noon ko ɗum nokkere nde ganduɗa ko nokkere aynaɓe kono kadi ko nokkere tawatede e nder région ngaji ɗiɗi en haasi ɗi gande kono kadi e commune aji cati ɗum ɗi e luumaji ɗi e ko nandi hen ɗum ɗon foof en tottat directeur Mamadou Sy o yewtana bandiraɓe ko fati e ɗum ɗon fahminde ɗumen kadi guila e décret ji gonnonoɗi ko adi ha e saaha gonaɗo o ko musidɗo moon Ken Sène mo radio Gassane FM kañum tigui waɗanta on hono nde ɗo ete yewtere heɗen gondi e caméraman meɗen hono Mamadou Diaw ɗum noon bandiraɓe en tottat directeur o salmodira e heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe international eyyi Allah jarama musidɗo Ken Sène heɗen jetta dendagal yeeɓiyankoɓe radio fulɓe international kala ɗo ɓe goni e noɓe goniri en calminiɓe salminago ɓurgu tow ɓurgu teddude hakkude julɗo e julɗo ko weltare mawde noon hande dañmi namnede ko fate dolli saabu dolli ko ɗum nokkere nde gandanɗa hoorema komin jiɗɗo ɓerdam te kadi ko ɗon gandumi ko ɗon gowmi saabu mo gandanɗa hoorema ko koɗɗo Gassane walla Thiel eko taari ɗum si a haalanama haala dolli aɗa woni ɓi pullo aɗa woni ɓi gaynako a softata hen bon no mbiɗa ni décret ji kewɗi mbaɗeni ko adi ko heno waɗe ranché de dolli ko adi indépendance manam hitande 1955 woto arrêté goto baɗanoɗo arrêté numéro 4461 SE F mo gandanɗa 10 juin 1955 wonɗo kam waɗno classé dolli forêt classé nden ko réserve ɗum wonɗo réserve partielle nden Linguére ko 5 cercle wonɗo décret goɗɗo waɗanoma décret 6106 mo gandanɗa hoorema ko 14 janvier 1961 on waɗano réglemente l'expropriation pour cause d'utilité publique et l'occupation temporaire manam so nani occupation temporaire ko occupation mo gandanɗa hoorema wona duumeɗo ko saahaji tan mbo dowo ɗumanin so ɗum yawtine décret 67 599 le 20 novembre 1965 ɓe mbaɗi dolli déclaré d'utilité publique travaux d'établissement ranché de dolli nden noon fuɗɗi ɗumni en 1966 kadi ɓe mbaɗi décret goɗɗo 66 327 le 5 mai mbo waɗano kambo ƴetti waɗi désaffecté terrain ji dolli terrain ɗi itta ɗo ɗo mbo waɗano mbo waɗa désaffecté mbo waɗa réaffectation ko wiyete ranché de dolli e waɗiraɓe hettotoɓe walla yeeɓoɓe ayaw hawrede radio fulɓe FM international waɗi ɗo hande commune Gassane ɗo département de Linguére gam huccidirde aynaɓe walla hoɓɓe ɗo e nder commune mo Gassane gam andude caɗele guuraɗe ɗo e nder commune mo Gassane eɗen kuccidiri e gaynako mawɗo goto biyeteɗo Gallo Ba kamne ko ɗo e commune Gassane goto aynaɓe fulɓe totten nukoto salmodira wandiraɓe haala hol caɗele Gassane bismillah assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe salmen salmen koɗo o e nder radio nde noon tawnumi janggane wade radio fulɓe FM kono min andi e caɗele gaynaka Gassane min heeɗi seeɗa saabu mi andi no Gassane hanki a Gassane hande jiidan saabu idan nde min goni ɗo Mbalke nayi garano ɗon ɗo foof jeettat nden jara ha ɗum ɓeta orta si duñji goɗɗoy tan daña hoɗo hene wayno ɗen caɗele kam joni ɗen on mo immima ɗo woni ɗo joni ko caɗele hoɗo nde wonɗo nden ko yarno yoɓata eyyi nden wonɗo ko yarno yoɓata woto ari yeran ɗo mo lowana amen gasoil ha heewa min jarno ha min ka jawta mi en looto min joɓata joni noon ko neɗo kala ko jarnuɗa ko an yoɓata ɗum min mbaɗana ko ɗumineji contrat ji kala ko ñeɗɗa contour o marque ñeɗa jawdi ndi ne neɗo ni ndi ɓuuri heew kono ni ndi ɓuuri heyɗi ni ndi ɓuuri tampo saabu hay lappi galatani ɗo ni ɗo Mbalka a yiɗino ko waɗi ko alatani lappe ko alatani haydara min jogui caɗele lappi min jogui caɗele koɗorle min jogui caɗele ne durgol
eyyi mi en jaagono so tawi ko on rukkiro walla ko on saktoɓe cakta noon amen ɗum radio Fulɓe FM ɗum sakto lesdi ko eyyi ɗum laakto kala radio woni ɗum laakto saabu iɗan nde min goni ɗo forage o nden nayi jaltat no mbalkatan mbeer ndura cuɓi ɗum yar garta kono ni en o cuɓi ɗum ala hina jara kono ndurayni eyyi joni noon mi en cohli tawi ko on sakto ɗum cakta noon amen nder lesdi yo gaɗa lesdi gandon mi en jogui caɗele gaynaka noon min dañani ɗo min ñawdi kaake ɗe min dañani ɗo min durni min dañi ɗo min jarni noon kono min dañani ɗo min durni min dañani ɗo min ñawdi kaake ɗe ko caɗele amen a wino si kaake yarannoɗo tan gonat ha jetto e ndiyam kono ɗum ɗo elle koɗorle guitti ɗum ɗo woɗɗe piyam hay hande nayyi goɗɗi si jii yettade ɗo forage mbawata saabu koɗorle ɗe gari hay tekki mbalɗe ɗen caɗele hoɗum kalata ɗen caɗele kalanmi hen ko min mi en cohli tawi koɗon amen mbawi saktan ballon amen mbalka yalta ha heeɓo ladde to ko min gonatno so ka gimmima ladde jippora mbalka jara kippito ko caɗele ɗe min jogui ko heddi ko ne mbalka ɗo ko woni ko ɗum ndi rukkini hina rukkini nde loone ndeɗe ɗo ɗe ƴetani ko nde raɓɓe nde wona wawde widde o ndiyam ko woɗɗi nde seeto goto yonani amen kamɓe woni ɗo mbo wawa wadde mbalka a wuro ngo ɗum wawa won eyyi kaw mawɗo noon heeɓa ɗum wawi kono noon kamɓe ne mbo wawa woɗɗinoy ndiyam hen wawi yalta 1 kilométre toon kono simpeji jilli 1 kilométre ndiyam ɗam jahgol ngol wonta yawo eyyi tes ko antenne aji goɗɗuɗe si ɗe mbi waɗi ngakkere ndiyam seeɗa tan dañon caɗele ha saret aji garɗuɗo saret mi sikki ɗum wona ko wiide saabi tugoji ɗi goɗɗi ɗe hiɓe paaƴi saabu haɗa andi tiwo biyeteɗo comme 63 wawa wedde yogo ndiyam ko woɗɗi so tawi on mbawi amen say tan tiwoji mawɗiri kala porno fonten woni tawta ko tiwo hin ɗon foti wawnam ndiyam hoɗe caɗele ndeɗi hakkude moon eggiyankoɓe eggi ara en ko wasta caɗele nde ɗiɗi hakkude moɗon e mumen a holno gurdiɗon e mumen e nder lebbi tawi ɗiɗi mo gonata ɗo eyyi min gurdirema tan ko muñal haɗa andi koɗo kam hene weeɓi muñal kono noon en ɓay saɓɓe muñal saabu tawde an a immoto o ladde gayde a nder wuuro an haɗa wawi muñani kono wawa sa muñanamani koko taɗi muñ si tawino kamen eggiyankoɓe siɓe gari ɓe ƴewat place maɓɓe gona toon siɓe duñine ɓe gabbo ladde enen fof nden ladde nde ɓeywat kono ɓe gonata ko gaɗo ladde ɓe gonata to ɓe ɓuura hen waɗa ɓoɗɗo caɗele eyyi subaka ko ɗum aɗa ɗo caɗele mawɗen gandaɗe hoorema ɓe kamɓe siko tawino hoɗum mbawi layan kamenne ɓe ganda ɗum koori ɓe ganda ko hoɗor ɗum hatta ɓe ganda ɗum mbawi huɗɗira yimɓe ɓe muñodira ha koda ɗum jam beele wonko lelnaɗo si koɗo ari ko ɗo koɗata gaynako ɗum wona walla kamɓe wat noon tan si ko wiyatno koɗa e haalama kono waɗaka haalama kono waɗaka wiyama gaynako si ari yo ƴewane ɗo woni omo ruwono ladde he kono noon waɗaka ni noon kala ɗo wili neɗɗo kala hoɗo sa layi wiye o ko lomowo sa dukki wiye on ko gaddowo cowgu fomo faaɗi tawa noon a faaɗani a yaɓɓa kala neɗɗo yaɓɓima go yaɓɓama ɗiɗi hande sa muñi hen a muñ tan kono noon wona jaam kono noon fahan ko addataɓe ko gano on ɗe caɗele gaddanɓe ga ko Allah tigui enen foof kono sikoɓe gari yoɓe gaddu ɓe tawi ɓe yimɓe kamene to koɓe gimmi ko ɗum koɓe gimmi yoɓe gondir saabi Allah ɓe muñodira kamenne ɓe jogo kakkillaji seeɗa ɓe mbasa ɓe ganda koɓe layanaka hoɗum mbaynorta musidɗo eyyi mbaynoranmi ko joni onon jarama Allah jarama onon ɓe adduɓe ɗo radio Fulɓe FM joni hande tokki hen en kala caɗele wadde min jetti on min jaari hadde ma wayno waɗi caɗele jamɗe par ce que ɗo tollaran ko hande danaka ene guure kakaɓe jam beele jamɗe en ardana haniri ɗum walla woto gakki hen jamɗe nde ɗen ari ɗo goli tati jaawi kono noon ɗum woɗɗodiri guila ñande hiɓbateɗe artani ngol noon kam meɗen heɓɓa kala kone heɓɓate noon golde hande ɓuuri heɓɓe saabu tooɓi kuuɗal kala gonɗo kala ɗo takki leɗɗe biltaji kaake ɗe natti dañi koye dura saabu ndeyade ɗum gondi ceeɗu si a waɗ badil haydara ɓuura ko kaake heɓ tallatnoɗe meɗe kono ni an ko meɗgol lisdi ɓoldi woni ɗo kala noɓe jawri mi en ɗumen noon keppiti kala noɓe heewri mi en jawi wassalam a jarama wadde ɗum wonɗo radio télévision Fulɓe FM garɗo ɗo hen e commune mo Gassane haji men omo yurɗo tan kala caɗele kay jiyade ma kalis wonde welede Allah jarama koɓe radio télévision Fulɓe international eɗen ɗo forage Gassane Badar Sow joni heɗen kuccodiri kadi e mbaygom kamne ko eggiyanke eɗen gandi ɗo saaha hewɓe en eggude en daddo e jawdi ndi ma en gacci ɗum tan o salmina fogole séréer nde nanguilon walla en winwe rek mam unoro ha refo ka tak o gar men Mamadou unoro bagen
Allah ta ko ne fofle koy fofle fofle an palke cegel ke kanjarayo ko jutta to ga nyama ini timna ngapa radio television Foot International wallahi ka ngay na ya kena nyaaw ñewa radio bi Mureh menit kariyerin ko le nanun ta husu wala je kolam dilu mena bo ngol sayo bo yerin ko fidu dal ko mola denena ngam dara jerejef bay der ɗum noon arrêté ministériel 2952 bo ministère du finance du développement le 4 mars 1968 kambo weta ministère économie rural wonno nden pour dolli hono ɗum hotorerte nder ɗum noon nden ko Sine Saloum wiyeteno e Jolof saabu paama dolli ko région ngaji ɗiɗi cekki ɗum ma en hen garoy loi goɗɗo waɗnoma 75 61 mo 2 juin 1975 on ko société biyetenoɗo SODEP société de développement de l'élevage dans la zone sylvopastorale kamɓe wiyatno dolli pour homo waɗa exploité dolli no mbimami ni dolli ko région de Kaffrine et région de Louga mais aɗa andi Kaffrine ɓooyani nden ko région Sine Saloum wiyeteno wonɗo Kaolack en Fatick en foof ko hen wonɗo andi région ngaji ɗi sa ƴeewi région de Louga ne idan ko région de Diourbel waabino 1972 du yaltude Diourbel région de Sine Saloum ne wonɗo ko Kaolack en Fatick en ha Kaffrine fof ko hen wonɗo kono no taƴira ni pour neɗɗo faama tan 25% o jeeya ko région de Kaffrine 75% o jeeya ko région de Louga nder ɗum noon commune aji nayyi walla communauté rural uji idan ko communauté rural uji gonɗo ko tati tan ɗi gonɗo communauté rural Gassane communauté rural Thiel communauté rural Darou Minam kono sa ƴeewi hande découpage o no lelori ni ko commune aji nayyi goni toon ko commune Gassane commune Thiel commune Dolli e commune Guente Paté e commune Darou Minam wadde ko 4 commune commune Gassane commune Thiel commune Darou Minam commune Guente Paté ko 4 commune ɗiɗo goni denduɗi ɗi kamɗe jeeyi lesdi dolli ndi mana wona jeeyi kono ko lesdi ɗin ɗon taƴa dolli waɗa kono noon so ɗum haalama joni tawaɗo ko ɓooyi wawata faam saabu nden no mbimami ni région de Kaffrine wodani commune Guente Paté wodani ko caggal ɗum découpage ji heeɗi ɓesda saabu adan région ngaji ɗi ko jeeɗiɗi gonɗo jagoni sappo ha woni sappo nayyi ko ɗum woni ko tawi miɗama famen siko tawi lesdi ndi feccitene hande holko Saloum jeeyi hen e holko Jolof jeeyi hen temedere nde ƴettuɗa foof 95 ɗi ko région de Louga jeeya woni sababu woni sababu tan egguɗa ka eggude ɓuuri yaade ɗum ka eggude ɓuuri yarnoyde hirnaange ga kam so yahi ha yeeso seeɗa ha seeɗa seeɗa natta ɓuri gon min gabbuto hirnaange seeɗa tan min jaha tan so neɗɗo yiiɗo ɗo on ko wawi suretaki seeɗa cura tan ɗi daro a yahi noon ha gandanɗa hoore ma yahi ha ɗum ko darde oto jolo ɗum duumoya ɗo ɗum goni noon ha dabbude yawde ha dabbude ara ha gese natte ɗum koɗate to ko gimmorɗa par rapport à ɗo ɗo garɗa ni ko hen si ɓurɗum
mbaɗɗa kamɓe kadi gandi ko wawi wallude gaynaka ɓe jarama ɓay jarama noon yeeɓiyankoɓe e caméraman meɗen caggal nde gimmiɗen dulli en gari ɗo wiyete 6 kilométre woɗɗani 6 kilométre en janiɗo noon e yoga e eggirloɓe ganduɗo hoore makko kamɓen eɓe dañ caɗele durgol nokkuji ɗi koɗi ha ɓe gari ga ɓe mbawi abitade huuɗo ko beele ɓe mbawi dandude jawdi ndi Allah waɗi noon won hen ɓe tawɗen ɗo eɓe ñallini en tottata musidɗo mo tawɗen ɗo o innito kadi nokkere nde ɓe gimmori salmodira e heeɗiyankoɓe radio Fulɓe FM. Assalamu alaikum. Eggermi ko min ɗaari bo jambe e team eggermi ko batta e caɗele amen kam ko min si a yi ndungu tan ne woni caɗele amen so min ji ndungu tan tata caɗele amen jeehi eyyi min eggino min goni ni ko dolli min gabbi hoɗo eyyi min ciya yi ndungu kam nana tan fon min ciya yetto e ndungu joni haɗo wawi artande amen an to eggirɗa koye hembo commune eggirɗa kadi hono foti ñalɗi mbaɗɗon ɗo pour arde ga eyyi minen min dañi ɗo hedde balɗe dañi garɗo commune de Linguére département Yang arrondissement Kam wodi balɗe garɗen joyi Colobane Gossas commune Gossas min eggi min jeeydi ɗo wiyete Colobane min eggi min ɗo wonde ko dolli joni yeeɓiyankoɓe radio télévision Fulɓe international Allah addi en hande e dolli wondude e caméraman meɗen woni Mamadou Diaw kay musidɗo moon ken sen mo radio Gassane FM Allah waɗi noon hande en gari ɗo dolli mbeɗa sikki on jii dolli e hoore mum on jii kaake de on jiino ɗum darori heddi tan so haali dolli won mawɓe ɓe ganduɗa hoore makko kamɓe tawa dolli hanki tawa kadi dolli hande ɓe jogui humpito kadi ɗo dolli rewi ha ɗo dolli yetti ɗo wadde en jurnotakore hen en kuccidir ɗo mo ganduɗa ko kañum woni ɓaw meɗen bam men walla tani meɗen hono Gadiol Ka kam tottoten o salmodira e yeeɗiyankoɓe radio télévision Fulɓe international o haalan en hono dolli sifori hanki hono dolli sifori hande caggal ko waɗata ko kadi holɗama o joga hen a jarama Kensen bisimilla moon onon ɓe ganduɗon ko yittoɓe e bittirtonnoɗon hen mbadda ko ganduɗa si on kaali ɗum tan si tawi neɗɗo ko ganda suusat on saabu guiddorton ko Allah surtout an ken wona pour haɗa jooɗi par ce que en kewani en min laydu mais a idande dolli jillata nde mbiɗum sippiten nde aɗa woni kurko mbiɗa ñeeli mbaɗɗami interview ha mbasi men woɗɗu sohliɓe ka cuulel e so nden aɗa wawno wimi masque mais tawi mi andirano noon ganditiɗen a wattan hen noon aussi en jaadi seeɗa wattidi haɗla miɗen nan yo fof de sikkiɗo surtout Gassane e Thiel woni pour mi wasma raɓen tan mimi so neɗɗo fotata ani lay haal koko haalata goɗɗo nana ɗum ganda walla ganduɗo ko ɗum nani o déclaré ko wona gonga neɗɗo ko ɗum a diine haalde gonga neɗɗo noon si mawni ko feccere neɗɗo seeɗa sika ɗum tawno gueɗel gonmi ɗo min puɗɗi ɗum recherche mbiɗa wonde tuuba ko min mbaɗa enquête ɗum gila 61 62 63 64 mbiyam jibinaɓe yiyam gonɗo to e Dakar on goto memnami mais Allah waɗi mi wondanna tuuba koɓe sika tawi boom ko gondanmeɓe ko fof tawi Allah waɗi mi andi ɗum woni ɗo ɗo puɗɗornomi fulɓe gonano yiɓɓe ɗum
par ce que Allah waɗi gonnomi ko eaux et forêt min ndelimiki foreji kewɗi men foore gonɗo gaɗa gasan biteɗo Oldebo kono wi Morciel komba jaajinde ko 100 kilométre ɗo ko 120 siko noon ɗo ɓurno won lakde mais Allah waɗi mo godduɓe mumen e tawi mi waɗi formation topographie mi waɗi formation alors joni e wadde étude huɗo koye fof pastoralisme e goɗɗum min janggumi carte noon carte ɗum mais de gartumi nde gaddami to babam ɗum kam hen mi hewani feeñma ɓaare mbeɗa e mawɓe dolleɓe ɗum no a woɗɗe nde gartumi ñande nen babam wadda yimɓe mawɓe tan wonɗo ɗo foore ɓe mbi ɗum waaji goto lomimi tan min tawi ɓe mbi okkuto ko maggar annene joni aɗa woni arɗoji ala ko waɗɗa waɗa eaux et forêt ande jubo en jangguidan noon ɓe jawti ga fari siraɗe jawti franc mais ara mbeɗa waɗa eaux et forêt mbeɗa jangga fulɓe e law ma wiyanɓe deftere nde ganduɗa timminde ɗum fof jiyam an kay babam ɓe tan sawni joom démission ni jaam cikku men nayi ha touba ko ari omo ƴeewa ko yanatirene men arnomo itti France on fuɗɗi ar omo visite omo waɗa teje mum mais nde ari nde garni wiyete mécanicien o parsantini ɗum omo jogui noon omo ƴettanno chef de village o yeehi ga ogoji en ɗum siya hoɗe ko lakde seeɗa tan yimɓe kottoya tawi neewi gueɗe ñangguɗe tawi nden forage uji ngala ko ɓulli gonɗo si gasi ha ɗumen tan kottoya e seeɗoynoɓe saluji fof Allah waɗi noon miɗa andi e aɗa heedimi keeci tan omo laa seeɗa kala tima carte o tan woto hoore tan wiyemi yaɓa mbimi ɗum qu'est ce qu'il y a yimino e c'est o sowi fonde mbiɗa andi mi anda ɗum mais neɗɗo e ko andi wawa mum a ɓooyi tan laayi tan mbimi ɗum ko mbimami ko ɗum woni qu'est ce que tu parles c'est pas la carte tan woyi ay tan mbimi woto carte e foos min waɗani ɗum rectifié ko addidini min ko situation dolli ɗo yaharteɗo wonno dolli wano e onon yiyatnoɓe no dolli wano eno dolli wayni hannde onon hol yiyande mon ɗon ko mbawɗon hen tan wiide bandiraɓe ɗum ɗo kam ɓesdima ha laaɓi tigui wonten ɗum ɗo ɓesdima dolli sa wi dolli idan e dolli joni no seeri mawɓe tawnoɓe ene no ɗum yarno ɗum wawatani nandu ha 100% ha 80% wawatani nandu saabu adan presque gasoil uji ɗi mbaɗanoɗi on fonctionné foof ko laamu joguino kala ko wonɗo nder dolli ko laamu joguino aynaɓe garatan tan nahno jawdi mabɓe liime ɓe jooɓo droit de parcage et droit ndiyam ɗam saye kono ni het changement waɗi ko adi changement homo waɗa noon woto laamu lis garnoɗo tawi dolli ƴeewi aynaɓe mbawa ɗum jogo laamu o jogaki ɗum woodi ko fecci hen o rokkiri kono aynaɓe gulli o yatiri caggal o acci goɗɗo o joɗtiɗo noon tawi dicrino ma fewnu dolli wetta aynaɓe ko haalno foof presque tawi ko 190 ɗe mbaɗama 5 saabu mirama ha woni damal gotal 120 kilométre forage uji ɗiɗi gasama toon walla forage goto mawɗo ɗo wiyete 6 addition ngaji dow mbaɗama toon balke jaltinama courant naati toon ɗe arena toon inauguration wi ma forage goɗɗo ɓesde toon wi kadi ma lawol waɗe ha naata toon en ƴeewi hannde woto projet ji kewɗi naatɗi ne liggada dollinaɓe heɗen jaagori hono wiyete ɗo tolnaɗo e ngol lawol lommogol hannde ma dolli aynaɓe jiiten dolli no feewi saabu guesa nani toon guesa ndematba huuɗo ndunggum ceeɗum si a ari haɗa wawi sodde huuɗo hecco te ceɗselle jawtuɗe muusino jawdi no feewi fulɓe tampina kono ban guesa ba jabtini toon jomen kaake hewɓe tengtiɓe gandanɗa hoore ma jogui kaake mumen heeɓe kuumi ɓe mbawa eggu ɓe mbawa boboy huuɗo ɗo bobate ala huuɗo woɗɗetema ko caggal Allah nelaɗo ko ban on guesa wallita ɗumen ha ɗum ha kaake mumen daɗi heddi noon gestion on no ɗum jogorte idan ko laamu tan joguino beeli o dolli keso ko laamu wondata aynaɓe e pelle aynaɓe walla hono jogorte walla ko aynaɓe tan tottitte walla ko laamu tan kono mbiɗa andi aynaɓe tan mbawa jogade te kadi ene wiye andi enen neɗɗo ɓalejo sa tafake laamu walla sa wona laamu tan halfude hen neɗɗo ene saaɗi yidde wi tan tawi ko aynaɓe ɓolɓe kala ko haɗate toon gaynako mbo wawi aratomo ɗum waɗa gaynako goɗɗo wi ɗum wata waɗa ɗum wi ɗum min te ɓuura kam ɗo kono sa andi ɗum ko laamu wi watta ɗum waɗe sa waɗi ɗum ne suuɗoto
hay goto suusa arna roggo walla no booba walla no radde toon walla no waɗa ko gandanɗa hoore ma ɗum yamiraka ɗum tagi min somi waɗano proposé yo laamu waɗa hen junngo makko no moƴƴi kono aynaɓe en yo mbaɗ hen juuɗe mumen heeɓe gostodir miijoji goto kala adda gandal mum e yiyande mum hono foti waɗ ha jogogal ngal ɓuura newade ken sen eyi ɗum noon on jeeɓi ɗum kaw woni directeur Mamadou Sy directeur mo radio Gassane FM waɗata noon reportage o ko musidɗo moon Ken Sène ha joni mo Gassane FM wondude e caméraman en hono caméraman meɗen woni Mamadou Diaw ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe radio télévision Fulɓe International on jarama ɓoyata kadi ɓennen ɗo goɗɗum en gari ɗo balka 6 eɗen koccidiri noon e goto e aynoɓe en tottat ɗum salmina tan innito haalan en kadi hoto eggide hol caɗele ɓe teski hannde bisimillah min de an caɗele amin mi en tampi hoɗo amin ngala hoɗo gennitore min ko 6 jarani ni hen ko minen par ce que peut-être min natti rum gore amen ko ladde tan min gonni hen te ko machallah ni kam ndiyam en tase ladde doye kam min ɗum nattini yeyde ko si hoɗota bisimillah eyi hoɗo ko ala jamde nden ene yoni walla kake ɗe en dura haade kara ñande go jamde hede manki jamde nde hede manki seeɗa ripasse en ɗo arano dulle ɗo kono hen manki ɗe baali ni min codan ni ripasse caɗɗa seeɗa ujunere temedde jeenayyi min ni codan ɗiɗe baali min codano ujunere capanɗe nayyi kono mo natti arde ni ɗo dulle santar men codan min jorto ko mbal ko wiyete ko 6 bisimillah eyi ha joni tan yeeɓiyankoɓe télé Fulɓe International on nani ɗum Aliou Sow haali min jiiɗo kadi nayyi seeɗa seeɗa foof jiiya naggue hege leeli hege wayno ko fappi e ɗum min jinno gartana en eyi nani ñabbombo min paama guette goyoje en ha ɓwayɗe porada en ɗuinnayi ɗi nani on probléme anda ko gueɗe min korem dal yiito on ñabbo min jiɗno ballon amin mboye jeeyato cafrigi hen fappo ngo fappo ngo kam gueɗe ɗum hoɗo en tan fooƴe naggue o fot tanaki fappo ngo leela heɓɓe gueɗe ripasse ji caɗɗa en dal eyi wadde Aliou Sow a jarama Allah jarama eyi ha joni goto tan e tawɗen ɗo e witde he caggal nde certuɗen e Daly Boye cikkumi wi salmodira e heɗotoɓe e yeeɓiyankoɓe bandiraɓe fulɓe mi salmina mi juurima mbitemi ko Komba Ba min eggiri ko commune mo Kammo diwan département de Linguére min eggito noon caɗele hoɗo min jeeyi mi jeyɗi koto wiyete Colobane département de Rouɗa département de Gossas min eggito noon e ɗeɗo balɗe ɗum en jogui caɗele hoɗo min jeeyi ko dolli hakkude ɗum 6 ɗon min goni ni on dañi ɗon balɗe 6 eyti on toon ko yiilade huuɗo beele on tawi gay huuɗo e yargo ngo kadi beele ndiyam ɗam ene weɗɗi eyi miɗen jetti Allah min dañi hoɓɓe kono noon ndiyam miɗen hen jogui caɗele seeɗa samman kat ndiyam ɗam robinaji ɗi mbasat uddita walla to ko ƴogoy toon woɗɗi walla robinaji ɗi udditi kay kono to min ƴogoy toon woɗɗi walla so min gari toon min taw robinaji ɗi daari yeehi tan e waɗi rectifié kala ko mbinomi ɗum hakkude naggam ko ɗo e aussi no guure kewno ɗo ɗo ɗe goni fof tan arti ñalawma janggo men tan neli chauffeur o wiɗum yo noddanam kam ɓuura amen woni hen ko funnague
e mbalka ceeɗu ɗo ɗo ni meɗen goni sabu heewɓe minen jiɗi ceede mum heewa yimɓe wimi ana musika tubabe mum layo baba maari on ɗum ɗam mbimi on wawi taɗuma lagde tan mais toon kam jaaɓi sawari min jeeyi wimi setta para guidde e eddo alors ɗum fof ne waɗa ɗiɗi keɓor ma mi weeɗi alors joni laaɓten ɗa par ce que neɗɗo haalandema yo addu ko laaɓti kay document ji binnaɗi ɗi ganduɗa ha ɗo won tolluyi Allah waɗi gonmi hen korto jaadume moyen min bindi ndeen signe fallu kam jogino boyɗi nayyi ɗo mi nanta neɗɗo yimɓe koɗi gasanoɗi tan woyden woto ko daara signe fallu wonɗo sika tawno keblunoɗo man ɓeɓe loggonno Senghor ko seylu wonɗo hay ɗon mami hollomo photom signe fallu e Senghor ɗo mi joɗino ha libori ɗum taki e inauguration omo président waɗɗo e cengi ɗum ɗesimi yaa par ce que commentaire yalti hen omo kam metti fa joni siko Allah waɗi wona minaɗe mais pour rectifier comme mbinde dolli ko 125 kilométres woy ko 125 kilométres mais acci won ka ko 120 kilométres c'est parce que donide ceerne gonɗo ɗo Fass Lolle mo ganduɗa Kaolack naaje e ceerno omo ganduɗa joni ko Seyni Fallu jaaga gonɗo ɗon ko Tidiane hono ɓoyne kalma yetti Seyni Fallu ande keeɗe fondo kala tan fotla e yahata mum nden woni nanɗa hen mene winda ɗum windaki Seyni Fallu wi yalla bomo jarti ko somo holli ɗumen tan ko hen tiriɗiɗata on noon usta Fass Lolle sa yi joni simi hollema carte walla yiiɓo hene ngappiɗi Fass Lolle itta hen e jaaga itta hen ɗum woni 5 kilométres o wadde heddi 20 kilométres sika aɗa andi sa yi simta président layi ɗum hen mo wood wiɓe ɗum yettimi ɗum mette c'est grave kala ko neɗɗo wawi lay kala ko miije joni te mbiɗa andi haɗa tampene ɗum taki détailluji kewi tawi laaɓtanima mi yiiɗa joni naata hen boom d'ailleurs wadde ɗo ba min mbaɗi ba délimité périmètre o que 2 avril 63 non pardon je m'écris 2 avril ko indiqué o 3 décembre 63 nden min fuɗɗi miɗen fuɗɗori bornaji borna bono patron cour o min départ min mbaɗi min tourni min mbaɗi mo ha min limetimo ha joni mo fottiti 65 min peccimo noon ngol min yiɗi ittu gasan porte o ngel rewi ɗo ngol jo foyi edde Touba Aliya kam ngol Touba Aliya sowa sosé mumen 2 kilométres hakkude clôture o toon alors joni ɗo ɗo keɓorɗo nde 6 kilométres ko ɓe mbiya ɗum 6 kilométres hene boom wiye poyeji mamiɗa ɗum par ce que ɗum saɗa waɗa rapport ko ɗum point feese ko ɗum ɓe ganduɗa ɗum eyyi joni ngol nde ngol woni derigol ngol wadde ngol fecci hakkude leydi Ranch Dolly sa 6 kilométres ne ɗon woni feccitira gonɗal ngol yi point E ngol ko ɗon woni Touba Darou Minam alors ngol e jokkotoyi ga toon balɗe mbaɗe gaɗa point R tawite point R joni wadde fecci ɗum ɗuminaji nda à partir de ɗo feewi ga foof ko secteur ogo ko à partir de ɗo a ɗo ɗo gorri ɗon noyɗo fof ko jaaɗo ha jaaha 6 kilométres sa yeehi 6 kilométres kennama junggo ñaama fof ko ɗon jaaga haaɗi sa yeehi toon kennama junggo nana fof ɗon ogo haaɗi sa ƴettiɗo on noon kattima encore junggo ɗo ɗum huuɗi jaaga ko cabuli sa kennama junggo nana ko joori mbiya ɗum ɓe carambiji men ɗen inɗe gaccama ɗum taki toujours wiste ɓe majja kamen ɓe gandi ko poyeji ɗi mbeɗete par ce que gori ɗe gacci ko ɓoyde ɗum yoɓa fof par ce que pour limtude gori ɗe ɗum mbatti wona manggo wonnongo o gori ɗe fof naati hen woni secteur o wadde heede jaaga ko gori gonɗo toon fof e naatti hen gasa cow ene ɗumnaji ɗi fof wiya jaaga pour mbawa waɗ rapport facilement sa immima noon cabbuli ni gori gonɗo toon fof eɗe kewi meɗe mbaɗa wiya cabbu taki ɗum noon ko ɗum ko wiyete pédologie c'est à dire joni il faut ganda leydi ndi wiyete par ce que mbaɗnode étude par ce que sa immemede o toon ko région ko ɗum zone sabloneux c'est à dire sable sa ari ha ɗo
joni sa naati jaag ene waɗi saabu seeɗa par ce que leydi changeoto e moori no mbaɗ ɗum noon de joor fujorde he aɗa mbaɗ ɗum joni inde nde langen dek joor tan ɓe mbi dek joor siko fujorde he alors cabbuli argilo ɗum tagi toon beeri ɗum kuttuɗata wadde ko heedi ko funnangue point r ɗum ko joori c'est latruite ɗum koko ñaarga ɗum tagi ɗum wiya caramije nayyi ñeggana toon si majji tan carima e taccama ɗum woni waya caramije alors ɗum ni o ko sosuru wadde woni 4 secteur en fof noon omo waɗi parcelle aji wona hectare de parcelle en fof ɓurɗo tokki ko 2000 tek 2500 2003 ma weeɗa kamɓe fof ƴewani ɗum ma ɓurɗo ɗum leere tawaɗo tiimi so neɗɗo juumilaani wadde ogo ko wiit parcelle aji mawɗi jaago ko noon o bombana har toon heede gasani on ɓuuri fof yaade par ce que komo 7 kilométre salmini on addow inde moon jettoje moon miɗon yafno tampere moon min ko Babakory mbiyete kono mi 6 kilométre ene wayno min woni mawɗo commission mbalka ko caɗele amen noon ko hande jawdi ndi ndi heewi no feewi kono tiwoji ɗi hiɗi keewi pusgol saabu nane nde min dayi nde tiwoji ɗi ɗum waɗi ndiyam seeɗa tan tiwoji ɗi puusi wiya tiwo fuusi dolli min ndiyam ala min mbiyete jooɗo hay joni tan ɗum moƴƴina ndiyam daña ni hen noon jawdi ndi ndi heewi ndi huuɗo ko huuɓi nayi ɗi pappi min ɗo ɗo koɗumi wurata men ngo e min Babakory na kono ko kuuɗe kortima fof hay woto fof ƴettata nayi hen ɗiɗi ɗi komi nder bangguesa saabu caɗele huuɗalata hen ɗum tan de woni caɗele ɗe joni caɗele goɗɗe ɗe ɗo dolli wiyanno ko yo acce junggo aynaɓe kono ni waɗe guesa noon so ndungu waɗi guesa heɗe ɗo mbaɗe joni dow mbalka he hanti mbeewa yahata nagga yahata babba yahata ɗumen fof kala ko ɗumen huume ɗum ɗon ko ɗum caɗele amen kam siko Allah kono nder mbalka Cissé taw wiyano dolli yo acce junggo aynaɓe guesa potani ɗo won heɗe kumen jawdi huume ko murite ɗum dal min hen caɗele amen ɗum tan de woni caɗele ɗe yeɓiyankoɓe radio télévision fulɓe international on calminama caggal nde gimmiɗen toon to 6 en gari ɗo ɗo Dolli village Dolli tawa ko banggal gasan eɗen gandi ko commune aji 4 cekki ɗum kono commune aji ɗiɗɗi ene ɓuuri hewdole e on ɗon fannu ɗum noon en tottat ɗum o salmodira yeɓiyankoɓe radio yeɓiyankoɓe télé fulɓe international naten tigui rigui e nder yewtere he on calminama on juurama on mbiya bisimilla moon ɗo e Ranch Dolli ene wayno min garmi Ranch ek 68 no tawrunomi Ranch o guila e Seras hay Sodeps fof ina ko namna hen fof ene wawi layede ko ligga hen ena wara hen fof eɗen tawa 68 ha 98 ene wayno ko ɗon service aji ɗi gasi gueɗe ɗen ha kadi ne miɗen ɗo jooɗi tan 98 faade 2012 walla 2011 seɗen gandi Dolli yahen ha tolni e situation mo ganduɗa ko situation cattuɗo no feewi kadi ɗum waɗama ko wayno ndiyam ɗam ɓesdama waɗanama laabi kono kadi ko wayno poste gendarmerie waɗama ɗo waɗanama kadi ko wayno agence eaux et forêt ɗum ɗon foof ko nafoje ɗe ganduɗa hoorema hande waɗama e nder Dolli emin jinno tan gartana en ɗo e gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ɗe mbaɗama hande e nder Dolli beele onon ɓoyɓe ɓe Dolli on jii nafoje ɗe beele on jii nafoje nafoje ɗe wayno gaynaka ɓooye Dolli kono ko Macky Sall jooɗi koye joni min ɓuuri nafoore nde sabu Macky Sall de jooɗi nde kam addi ɗon ndiyam kewɗam kam waɗi ɗo boli taliji Taïf ha Linguére Taïf ha Dara kam waɗi ɗum ɗo e forage uji ɗi
o waɗi ñaaƴi forage mo ganduɗa ala komo nandi e Sénégal so wona goto omo teskere goɗɗo omo Mbour ɗiɗo koɗi tati somi yawte waɗi ɗo oyefore waɗi gendarmerie waɗi mur mo ganduɗa komo 120 kilométres ɗum ɗo nden nafoore ɗo minen banggal gaynak kam min paayino de 98 yawti nde min ponno hanti wonta moƴƴita sabu tawi service kam gasi ɗo kono min gumi Allah tan min jooɗi min padi min jagge Allah waɗi kissa Macky Sall ko jooɗi ko guila nden dal gaynaka min ciwtiri gaynaka min natte gaynaka nden ko mbaɗɗi ka arrangé beela heko woodi walla nden kaka heko ngakki sabu saha en jahata miri ha ɓoy tan jiyen ɗo leɗɗe ɓaara walla ɗo kaaƴe tegodira lamma ɗo pour ɗum taccirde en ganda noon ko jomum en mbaɗata toon ɗum ɗon so tawi hoɗon hin jogui humpito kadi gartana en en tout cas lekɗe ɓaaraɗe birikeje tegodirteɗe ɗe ɗum fof yiyama kono wonɗo ina wayno sécurité o mo waɗama kono ɓe ciya sarede lakde par ce que hono batu ndiɗo waɗa affaire sécurité o wiyeno dame ɗe ko 14 kono wiye noon joyɗe damal en fof ma gendarme ɓe ɗiɗo mbaɗe ɗon kono guila nden ha joni waɗaka koko faɗa dame joyɗe wiyeno ko damal fof ma waɗi gendarme ɓe ɗiɗo so waɗama gendarme ɓe ɗiɗo ina wayno soɓe goni ɗon lebbi seeɗa ɓe garta ɓe ga gendarme kadi lomtoyoɓe toon gendarme ɓe ara ɓe dolli ɗo e daran seeɗa koɓe nogas ɗoɓe goni ɗon nogas wiyeno ɓeɗo jaaha gona toon balɗe lebbi ɓe gara ɓe gar lomtoyoɓe toon kono ha joni ɓe ciwa nawede dame mbiɗa andi hetta tan ko yamiroɗe ma taw ministére élevage voilà heddi ko noon affaire o e forêt o maɓɓen kam sur place pour taragol ngol sécurité o noon hina wayno hay ministre o e forêt dari ɗo o ɓeydino jakartaji bo pour ɓeyde sécurité o ɗo ɗo min layde mo réunion ɗon tan noddi Dakar motoji goni toon yoɗi gadda ɗo kono gendarme ɓe wonɗoɓe ciya nawede dame kadi ɗum ene manki sabu hayɗe balɗe on nani dille dilluɗe daran seeɗ foof ɗum fof sécurité manque ɗo sécurité o mo ɗeɓi manque seeddal banggal ɗum ɗon so nduɗo lewru yoni kewɗen ko yiide dolli heewa yimɓe ɓen jiiloyto ga ko durgol ena gasa hande on jaɓɓima hoɓɓe hewɓe yimɓeɓe nokkuji kewɗi pour wawde dandoyde jawdi mumen beela ko woni ko ga huuɗe hoɗon jortode hina wawi jogade kaake ɗe ko heddi ko en jorti moƴƴere ko woni koye ɗo huuɗa so sumani gasata sumani gasata kono moƴƴuno so tawi hoɓɓeɓe gara ɓeɓe tawaɓe wuura ɓe jooɗo ɗo ɓe layda ɓe jiitandira ɓe nanadira kono ko woni ko ɗo minen min jiiɗino ɗum waɗa kono min dañani hoɗɓe nder ɓe jooɗoɓe layde pour aroɓe ɓe keɓɓoɓe mbiyaɓe ko renni gonɗen gondugal pewgal kono hay ɗum min joguinoma hakkillaji majji hamin puɗɗi waɗ battu maɓɓe kono ɗum yawtani kono eɗen jorti huuɗo ko kam so wona cuumu a heeƴi hen ko gasata tawi tan ma toɓɗo e lebbi ɗiɗi walla tati ko huuɗo ko gasta lekɗe ɗe kadi puɗɗen wiltu leɗɗe kadi 250 joni noon kamɓe fof teɗe goni 32 o ɗen nanɗa ɓe jittino yimɓe wondoɓe ɗo tawnoɓe kewani hande min tawi nden ɗo koni bomde ganduɗa délimité yoɓe ko guure ngari yo koot par ce que ene mawni déjà par ce que siɓe koli ɗum hatede kewata ma taw ɗum change goɗɗum ara yimɓe poto hon ɗon e ɗo à 6 kilométres kam comme 6 kilométres largeur ɗuma longueur mais largeur ko seeɗa ga noon ko 7 kilométres sika largeur o toujours ko seeɗa wadde mbi ɗon si yimɓe gaawi ɗo e pour koɓe ɗuminata aɗon mbaweno siko noon habitant ji ɓoyɗi ɗi joni noon mbiɗa andi ɗin parcelle aji funnagueɗi fof ɗode watte ene guire ko waɗi ko funnague fof heeɓi 200 kilométres ɗum loggoyno ɗum nan ɗafata baroɗe gaari ɗo e jawdi ndi heewi ɗeɗe gaari pour raɓɓende déjà tan TNCR pour ɗum laɓɓirde déjà ko mi ari mi adda document ji jiira hoorema e hay tubakoɓe waɗnoɗo successive ko ɗum taki heɓe ɗo coow
ñande go bom woɗa cikkanɓe men parce que tawat politique naate min noon wona politicien wax dëgg yàlla je peux pas faire la politique min janngani ɗum to ko mbeɗa andi au fond a wawan goyde hanke to goɗa politique ayi dambuɗe mawɗe ɗe ɗe ngannduɗa ɗe natatino ko ɗiɗi damgal gasangal kam ngoni woni damgal ngal ngannduɗa joni ko état waɗi ngal pour ina jiile ɗon yimɓe ndewanno ɗon mbaɗiya kala garannoɗo laamu jay Senghor ɗon rewata siko dambuɗe pour transhumance ɗe pour pouvoir contrôler les animaux ko damgal cielngal par ce que avant même rancho ko ɗon yimɓe giggiɗatno ha ɓe jaaha Saloum en seɓe kotto si toɓi tawi ɓulliɗi kewi gam ɓulligol wadde ngal toon mbawɗa contrôle no on par ce que joni men contrôle saɗa na mbeɗi kollira kayitaji pimmi kollira kayitaji hono jawdi ma foti alors joni min mbaɗma min mbiyatma identifié hoɗo koɗota hande joni ɓe langi tan sa wi 4 kilométre ogo mais ogo secteur ogo ko lettre C 4 kilométre wiyete ko C1 sa yeeyi secteur to mbiyan 9 kilométre mais ko ɗum 10 kilométre 9 kilométre ko ɗum C2 sa yeeyi to loone nde to mawne nde ko C3 wadde ko pour taknode mbiyen ɗum noon waɗi pour pouvoir identifier les gens par ce que a wawi Samba Demba ɓe gegga gandidaɓe mais sa windi inde ɗe surtout min gonɗo ɗo surveillant politique par ce que ela fonde la waɗi ne hewno jaawi ɗumnaji ɗi fof alors simi ari si tawi mi tawi o dia omo ɗon hoɗi min bindino min mbiye ɗum simi ari mbimo woni o mbiramen ko ken mi wima ala ten sen ala ani si mbiyen tan 4 kilométre ɗo konna wawan ande woni noon aɓen jogino favorisé ji ɗumen siɓe naati ɓe mbaɗno parcelle garanti si neɗɗo ari tawi jawdi ɗuminani libéré ko parcelle kon ɗo pilitarma en layoy koy ha wona balɗe ande ñawani mi gadda siko sawi ñaw kewɗo fof yimɓe garat tan contrôle ani ɗum par ce que change joni déjà siko noon ma min gokkuma favor mbaɗɗo important ayi ɗo ɗo ƴewta ɗo ɗo foore ɗowɗi ɗo wonɗo poste de santé sa hoɗi noon aɗa woni éleveur ma walle e dow gueɗe min nde fawraji kamɓe no mbawɓeɗe waɗa ma ñawno comme minen sa soodi likki nden lekki kam sode initiative baba koɗe mbaɗi ɗo leɗɗeɗe keewa ɗum moduda hawrti hen c'est à dire joni sa soodi likki ma ñawdoɗa kon fof si tawi nagge ma ñawine sa soodi pharmacie ma vétérinaire on namma a yoɓata ɗum a yoɓata passe a yoɓata par ce que ɗum ko kamen ñawdanam ɗo siko noon ma garanté goɗɗo an hoɗi ɗo an min gandi min bindi inde ma si jamais cuumu waɗi an woni responsable walla kollal ɗum fof timmi par ce que joni ɓe jaggi hen tiiɗi mais nde ɗum yawtude kewi déjà par ce que fof ɗo weeɗi par ce que ɗo min mbattini waɗi collectif éleveur tan so dolli e usager c' est à dire jeenoɓe ɗo ɓooyi tan so dolli pour nekk fa séparé ande sa wi joni ɓe ko ancien honnoɓe fof éleveur en kolaki ɗum ƴettuɗo par ce que pour éleveur mais ɗum mbiya joni ko éleveur d' abord éleveur rancho dolli et usager c' est à dire hoɓɓe ɗo e usager jiriñortoɓe mi woɗɗo ɗum haaɗi noon seɓe jeggoɓe mbere l' espace seɓe kottoya ɓe gartiroɗe soɓe kortira gartirade hay siko duuɓi joni sappo tampelante yoɓa joni noon ɗum jokki hen noon éleveur joni liñi ɗum ko éleveur rancho dolli wonɗo usager mais kala ndeste noon fusiɗo ɗon ma en jokkoye ɗon fof kala ko manque ɗo sa noddi kam en jokkitoye dolli wonɗo tollino waɗanoma tigui ko wiyete ko ar ɗum renanoma ɗum yahi ha ɗum yalti ndenka ɗum woɓɓe mbiyata dolli fusi tesi Allah waɗi kadi mawɗo leydi arti en 2012 faade joni en jii gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoore ma heeɓe tumburankono ɗo walla heeɓe puɗɗino iwde e nder dolli gartirama dolli waɗanama laabi dolli waɗanama courant ndiyam ɗam ɓesdama ɗum waɗama mur addanama poste gendarmerie eko wayen noon foof gestion o manam jogogal ngal on hono jiiruɗo ngol en tant que wonɓe e nder dolli jeggugal neɗɗo wono ɗum laa ko woni ko ɗo ko min kam sen gam mbaɗo mi jaɓani hen men naftare par ce que min nde ɗum wayde noon tan ayi ɗo ko biram wonɗo ɗon widima haaɓe par ce que ɗo emin jinno gartana en to banggal tiwoji pusaki ɗi saabu yoga hen min nalta heeɓe mbiya ñande goto nana tiwo fuusi garat tawa ko joom jaasi ɗon joguiɗo jawdi mum tan soppi ha wawi dañ ndiyam kaake mum jara haɗe kantine tan orno yaaha après kadi ɗum waɗa tardement to banggal ndiyam ko mera ko noon ɗum sifori ga kadi walla on nana min de mi nana ɗum tan siko Allah kono min kam yiyaani ɗum min kam jimi ko ɗo hen fuusa kam
koye mbalkano ya tiwo mon ɗon fuusi ɗo ayiyem tiwo mbo ɗo fuusi ayiyem goɗɗam mbo fuusi hakkunde ɗo ɗo jetta ndiyam ɗame ko tiwo fuusi ɗon oya mbona fuusi hedde koye mbala ɗo kam ayi goto soppani tawi hino soppe wona ɗo kam tiyan ɗo ko soppa jim tan ko tiwoji ɗi tan mbasi tiwoji kam pusata ayi ɗum fof koko waɗano fewi kono fof koko dajjati ha booni ɗo jimi ɗo liggey moƴƴo ko londe kono heddi ko kam ala moƴƴi tiwoji kam pusgol tan jemma ñalawma ɗum ɗon ene wawi wonto banggal pression tawi wonɗo ko foti so udditi woɗo ɗo ɓe ponni kono ɓe udditat ha sisa tiwoji ɗi ngala dow so renaki foof ɗi pusat kono min jinno tan jokkana hen kadi e bangge manam aynoɓe onon hoɗon ɗo mi yii heɓe mbiya so neɗɗo ƴogoyi ga wonata ga ha jemma ran o juutat beela ko noon kadi walla wonat noon e ran o kam juhnugol mba ko sartaji ɗi kew toon fewi tan nde noon ɗum ala duytoye ɗum waɗi tan ko robinon koye robinaji nayyi hiɗɗo haɗa robine yawani par rakol tan a guiri il faut ɗum ɓooya sikiri sartaji keewi haɗi jeeya hedde capanɗe walla hedde temedere il faut ran o juuta ɗum tan nde woni hen kono hen adda ndiyam kam ko moƴƴi ndiyam kam maro no fewi bon tan ko rakolaji kam ɗumina kewani dowde ndiyam tiwo kam andi hewani dowde ndiyam rakol kam hewani dowde guiri kewo no fewi ɗum tan adda jenggol ngol nde sa winoma hande wasimaɗa faade aynoɓe sénégal tengti kadi e tawateɓe e nder dolli an holko woni neldal ma ngal ganduɗa hoore ma singal yettima directement so ɓe mbaɗi ngal utilise tan maɓe jiid nafoore nde siko mbaɗi ɗo duytoye a mbalka he ɓe mbaɗi ɗo daral ɗo siis tawde ɗo woni mbalka mawko ɗo hen fonno waɗ daral hen foti waɗ duytoye ɗum woni nafoore nde duytoye ala ɗo daral ala ɗo de daral waɗama jaga waɗama ogode toon ko secondaire tan ko ɗo okkata toon ndiyam londe noon heewi han saka ɗo ɗo nde jooga fonnande dare ɗe so ɗe goñi ɗo ɗo mbalka woni ɗum ɓurata a yimɓe saabu ɗo sigi ɗumini foof en ɗo gara ɗo woni léride barbar o ɗo on nde londe ka léride nde waɗa ɗo woni milieu o en foti waɗ duytoye en foti waɗ dara ko ɗo wonɗo duusuji meeɗe hitande ɗum min jiya ɓe ganda hay yimɓe ne wanoñayi ɗi duusuji si neɗɗo ari dow duus waɗi ɗon ndiyam e aussi wonno ɗum waɗta ko ɓuuri kora fof salubrité o ay nde loon lootaten woppaten hende mi jahat dow mi lawƴonde par ce que ni hen sa lommine ƴeeŋɗade dow haɗa wawi yardirode dow to mais hen waɗi escalier ji de gara ndiyam ɗam tarti ɗam ndiyam sa lawƴi ɗam par ce que poodi natal mawɗi ɗiɗo e ji mbatoji tokosi yeeŋat lugu jadde yeeŋat ñen mi anni noon ɗo wayri lawƴe kam si renaki kala lawƴone ma itti on beñoir ƴeewi ɗum ɗon elle ko doléance elle ɗum ɗon ko doléance goɗɗo mais jogogol ngol hannde tan en tant que ɓoyɗo dolli jiiruɗon e gaffe ɓe ɓe ngara gonka ka par rapport a idan o hol programme cikkuɗon onon ɓuuri fewi ndina wano idan goto tanam ɗum wawno ɗon par ce que min landoro en joguinoɓe tan mbiɗa tourne chaque 2 jours fof mi waɗa 120 kilométres alors tigi mi fofta e aussi ɗiɗi nderɗe ka noon e aussi tawi noon aussi min joguino wotuji pour joni sikkuɗo ko soytina tan mbiɗumen yomin jamnindoɗa wiite pot précoce c' à dire min ndema funnangue to par ce que toujours jayngol iwtirannomin ko funnague siko si naati ene waɗi différence huuɗo golɓal en garlaɓal to wiyete ceele en si naati ɗum tagi rowane nde de mbaɗɗum ɓe noddaɗi min jaggu mooram tan min mbeɗa andanoma ɗum liggi nde ɗon cuumu ala ko ɓuurema bon hay leɗɗe ɗe koɗe peƴƴete ko fof goɗɗe cumɗe ɗe ene maayi c'est-à-dire enen jogui leɗɗe ɗe ngannduɗa ko tagno ɗo dogane kam ɗum toon heddino ko ngannduɗa joni kewte tappi herbage pâturage aérien caggal ɗum ɗon hannde sonto kono sago ma an hono ɗum warate organisé en tant que ɓoyɗo ɗo hono ɗum warate organisé an tawno ko miijo ma namnoɗa amin kam ɓaali mum woni en hiideno waɗa organisé goto mo ɗum wawi reen e waɗa moyen denɗo ɗum alors joni mais tego noon e dow construction mbaɗaɗo mo ngannduɗa omo respecta siko noon joni so tawi joni ne welma fof nde hay so lamdima neɗɗo seɗen daña hen probléme walla ƴattama go ɗum hande ɗum kam kadi ko wayde andu woɗɓen ko wayde andu woɗen ko needino aussi neɗɗo kaloɗo neeha surtout tegui hen siko noon si neɗɗo waɗi hunde haɗa wi jibnama mum jibnaɗo on en wona bonde fewi woto fuɗɗiɗo andu ɓoye ɗon joni e jarani mbiɗa innoma accoɗo jaaj mais woto yiiɓe ɗum mais komi jiiri ɗum noon ko foof woto aussi natɓe ne gaynaka ɓe gaddi jawdi mumen tan mais goto fof mo gandi wona gaynaka comme nene gaynaka wiyeteno ide par ce que gaynaka
wona mi heewi jawdi tan mi naati par ce que ha iname korake no tampi ɓe jumnuma mbiya waɗni naggam waɗni naggam wadde radio télévision fulɓe weltanimama weltanimama no fewi e cimtol ngol waɗi fayida so woni temps o hembo raɓɓini cimtol ngol kam machallah heddi kon tan meɗen nde min jaaha nder wuuro he kadi min ƴeew min mbaɗa ayawoji e poste uji gonɗi ɗo eko nandi hen min jetto ONC kadi min ƴeew eko nandi hen kadi min ñaago yo Allah ɓoy o haali ɗum e fonction makko e to jeeya mi sittimere ɗum départ ni inde makko e fonction makko e to jeeya gajol o tan hande jolɓe ɗe tokoraɓe ɗe aɗa wawi ganda min gajol mbiyete ɗo haal ɗum pour ni ko gacol Samba Ceerno o celni emmi neyimi ɓe janggani ɗon mais carñe ɓuuri ɓo carñe jeeyama sika noon ɗo mi ari ɗo guila visite o mbinamami 63 en haari ɓe rewi ɗon ha 66 de mbaɗmi délimité ɗum mi yaha ɗawonɗo galla au début o demin mbaɗinayi par ce que SODEPS ɗum heewi ɗuminaji so rigguey ɓuuri ɗon liggo ko ɓuuri ɗo ko wat garanti par ce que kam jogino partenaire uji gaddannoɗi ɗi passé holliri hen keewi hay goɗɗum si en ji hen jaw nagga yiɗi nerteno pour ɗi jaawo fayi yono ɗum waɗateno fof yore éleveur en aynanoɓe ɓe ƴette taw so neɗɗo jogaki jawdi ko pulle men wawi aynu puɗɗima welta ɗum ɗon foof ene jotora ko ɗum nafoore kono tan to banggal ndiyam to kadi to banggal ndiyam to min jiɗno gartana en hen beela force uji ɗiɗi mbaɗa ɗiɗo hiɗi jona pour wawde tottude yimɓe ndiyam no hanniri ni e saaha kadi nanen toon caɗele goɗɗe ko wayno tiwoji coppoteɗi hiɗi poussé ɗum ɗon foof tawi hoɗon jogui humpito ngo ha joni affaire tiwoji taƴeteɗi ɗi ñande Cheikh Diop PUDC fuɗɗi ɗum lay minen waɗino amen bo e hakkillaji mabɓe jaɓano ɗum asde tiwa keɓama coppama kono wattano de min ndewi min ndewi ha wattano min tawi ko ɗum gonga way taƴoɓe soppoɓe tiwoji min garda cuppirta yo ndiyam yuppu ɗon ɓe jarna ɗon mi anda min garda cuppirta ko bonande kono ɓurɗen fondu tan ɗum kam cukago waɗa sukaɓe mbaɗat ɗum wona mawɓe hellifaɓe kam kono kam en tini ɗum kam ene woodi Cheikh Diop noon layino ɗum o wino waɗi taƴoɓe tiwoji minen kam min hakkillaji amen paamana ɗum kono wattano min gandi kam ene woodi saabu tiwoji taƴama ɗo ko hakkudeji cagga ko ɓoyanta min tefa ha anda koyɗe yimɓe kono min ganda wonde mabɓe kono kosɗe kam jeyam andama ko yimɓe mbaɗino guila min gimmi emin jahade e caméraman meɗen woni Mamadou Diaw en wayno en ndewi ɗo e guesa goto wayno huɗo woni ɗon en jillima noon filmama kadi yiyama emin jinno kadi gartana en e on ɗon banggue en tout cas guesa ban ɗon comme 5 hectares PUDC ɓuuri hewɗoɓe mbaɗi forage foof heɓe ɗon mbaɗa hectare uji 5 pour wallude yimɓe wuuro ngo guila ko ɓarete légume aji hay foof Allah waɗi kisa Allah wonde moƴƴere noon adda nemaji gawa hen huɗo wiyete ko nema pour joni so jawdi ari taƴa yeeye jawdi huɗo koko yeyete kilo buuji 7 an tiiɗani kilo buuji 7 ɗum ko yeyete sa soodi en kilo 5 ne wawi har nagge wiyanoma yo yimɓe kum nayyi kumi nayyi ha kaldeti nayyi ɗi jaɓna hen kono ɗum fof ettanoma kono kadi ne tabitani dal hakkono ha joni ɓe cooda huuɗo ko eyyi kadi ne de seeɗo lusuɗi ɗi mbiyaɗon yo tek kalis soɓe tegi kalis goto foof ko yimɓe wawi ƴettu fof ƴetta neɗɗo fof ujunaji 2 min mbaɗi on kalis minen seeɗo lusuji ɗi jaɓɓa ɓe mbaɗi ɓe jaɓani ɓe mbaɗani kono ɗum ɗon foof wattano kadi guesa ba ƴetta liggatoɓe ha ɓooyi ɗum darti guesa ba ɗo woni ɗo ino ɓay waɗi hen ko yoori bon kono wonɗo ko wona yimɓe kam wonde noon so ala liggeɓe ɗum kadi ala saago yoora aynoɓe way huuɗo ko ay nema way eyyi ɗum fof noon wona foti seedo wile suuɗi kam ko foti joguiɓe ba ko biro waɗatno biro o on henno heeɓa ɗoɗo biro o henno heeɓa noon biro fonno ɗum toppite walla tawi woodi ko jaaki en nodde batulay kono guesa ba kam neno huuɗo ko rewani lawol dal
to bangal gestion woni jogungal ngal en ji pelle kewɗe ene pottuno arde dolli ko en serfla onon kam on ɓooyi gollodade maɓɓe ko fedde ɓurde heptinede ɗo beele on teskaki pelle goɗɗe gimmiɗe tan yantude e golle golleteɗe nder dolli pour ɓe mbawa hen jogo employé tawi hen waɗi employé ji goɗɗi kadi ɗi ganduɗa yimɓe commune aji ɗi hina ɗi mbawi naftorade ɗum ɗon beeli hoɗon ɗum hen jortude min de min ɓuuri heɓtinde hen dal ko fedde serfala nde serfala guilade rancho dari nde ko serfala waɗi plaidoyer minen serfala mbaɗi plaidoyer ha Allah waɗi kisa e Oumar Sy wonno ko juutɗo yiyande min gonde mum ɓe ndewe ɗo ha Allah waɗi kisa damal daña ɗum yetti président de la république Allah waɗi kisa Allah addi ɗum ɗo de Allah addi ɗum ɗo noon e o yii ko woni ko ɗo min jambitani ɗum ko woni ko ɗo o waɗi hen fodde mum e ɗum noon ko fedde wonde kam sa Allah mi siatin fedde wonde arde ɗo so wona fedde nde ɗo nuldande ga joni rippas nden en ɗo nudda rippas joni rippas o omo soode ɗo hayni hen o heɓen santar boom jeeya ɗum ne ko fedde kono noon fedde ɗen pelle ɗiɗi kam mi tiniɗe kono pelle goɗɗe kam ina soyna aña kono si a yettade eyo hande sa wiyatno aynoɓe Sénégal hono ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa hutoro dolli eko ɓuuri newade tawa ladde nde ne heddi nonde wano taw ala ko yakki hen saabu teskama ladde nde ene yakko no fewi haɗani won e nokkuji ene koɗo won hen garata ga tan ko durno e koota kono teskama ladde nde ko ɓuuri hen hewde ene yakko hol erago ma fade e aynoɓe Sénégal en tout cas erago kam aynaɓe neɗɗo sa ari a naati a andi ɓe tawɗa iɗi fof ganduɗa kodduɗo e heeɓe rewti hen ɓeɓe tawɗa ɓe kadi ɓe ganda ko an ka worko manquirɗa haɗa ari yiilade ɗum gata ɓeɓe tawɗa ga huuɗa ko noon Allah waɗi kam dolli kam guila 72 ina waɗa transhumance garowoɗa saabu ranche o kam ɓe jagguiraka nomo foti saabu ɓe foti wiyede ko sauvegarde bétage sauvegarde bétail so tawi wodi ko jaaki bow tan e dogane ga ko ɗum dandugol jawdi sauvegarde bétail ɗum anani français kono ɗum faami ko ɗum dandoygol jawdi pour banggal huuɗa Thank you.